tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bela hetto bela. Jamma bela wona laccire salmo sahngela. En ngarti haa hannde jokkude deftere ñaawoore nde mawɗo men Bacca Ba. Tawi ko Daarol Hammadi Suleka. Arɗo paate ka naywi, yantude heen o sellaani. Haalooɓe Pulaar ene mbiya mawngu tan yoni rafi. Arɗo noon nawdi ko geɗe ɗiɗi fof. So goonga, o naatani ronkidde laamaade ngati rafi makko fuɗɗiima ɓooyde. Saare Farinaaɓe puɗɗiima haalde haala arɗo. Ɓe puɗɗiima miijaade jappeere wuro ngo. Ɓe mbiya jooni kay yo ɓe pattan haa arɗo jokkito, ɓe piira goɗɗo. Ɗoon ɗo omo wuuri, ɓe mbaawa waɗde ko luurii mo. Woni caɗeele maɓɓe noon ko hol mo ɓe piilata. Galle arɗo jogoraani ɗaccude dono. Ɓiɗɗo gooto mo arɗo dañño mo nawnoo Ndar to janngirde ɓiɓɓe laamɗo maayiri ko cagataagal. Hammadi wirniima, ɓe nganndaa battane mum. Gila jooni yimɓe ɓe puɗɗiima feccaade. Ɓe heen mbiyi yo galle Kan Hanɓe totte lefol ngol. Eɓe njanngi, eɓe paami ko kamɓe ngoni almameeɓe jamaa e jumaa kala. Waawɓe ardaade njuulu moƴƴini, ndonkataa ardaade nguurndam peewno. Heddiiɓe ɓe mbii alaa. Kan Hanɓe ɓe kay yo keedno tan to jumaa e jamaa. So ɓe nawdi heen laamu, ɓe keewat semmbe e doole haa ɓe ɓurta juuɗe. Jooni kay yo ɓe ƴeew tan kala neɗɗo peewɗo, nuunɗuɗo, keewɗo duuɓi seeɗa, mo teskaaka e mum njibiniigu walla hinnde, ɓe piila mo. Ɓe ɓeydi heen wonde galle gooto tan ko galle gooto tan jogoto almamaagal walla arɗoyankaagal, ɓeydataa so wonaa caɗeele kam e pooɗe e nduure. Kala jannguɗo paamɗo diine ina foti waawde wonde almaami. Kala nuunɗuɗo peewɗo ina foti waawde wonde arɗo. Ɓe mbii hay Haami Mawɗo Ba maayi, sinno omo tawanoo oɗo fiyaaku, ma o haalan ɓe heen ko deeƴere hakkille. Ɓe ciftini adiiɓe ɓe wonde yo ɓe tesko battondiral gite hakkunde Kan Hanɓe e Kaakaaɓe. Te ɗum ina duumi haa jooni, ronkaama yo notto. Ɗum addani ɓe loode e famɗude doole. Kan Hanɓe ɓe mbiyata ko ɓe tooroɓe, ko kamɓe tan kaandi e juulnude e ardaade jumaa e jamaa. Kaakaaɓe mbiyata ko lawakooɓe, ko kamɓe ɓuri haandude e jappere laamu. Ɗum ɗo addiino e sahaa gooto hay baylugol jettooɗe maɓɓe. Ɓe mbattiino tan kala jiɗɗo wontude toorooɗo, wiya yettetee ko Kan. Kala jiɗɗo wontude lawake, wayla yettoode mum, watta Ka. Ndeke hinnde ko yettoode, almamaagal kam e lawakaagal ko yettoode, wonaa mbaawka. Ɗo mawɗo Ba ina heewnoo wiyde, e ndaw ko hawni. Mbiɗon Kan, Ka e Jallo ko gootum. Ngati oɗo cakkitiiɗo jibini ɗiɗi adiiɓe ɓe. Caggal ɗum nduttiɗon, mbiɗon on ngonaa gootum, sabu tan won e mon jannguɓe diine, heddiiɓe ɓe njanngaani, sabu kadi won e mon laamiiɓe, heddiiɓe ɓe ko laamaaɓe. Ɗum kam mbiɗon weñondiraani. Neɗɗo jibinee ina yettee Ka, o watta yetteede Kan so mawni. Walla o jibinee ko Jallo, o watta Ka so hellifaama. Kala gooto e mon so welaama wonta goɗɗo to bannge yettoode. Onon noon so on ngonaani gootum, hol wonooɓe gootum? Mawɗo Ba jala ɓe, kamɓe fof ɓe njala, ɓe ngaccira noon haala makko ka, ɓe caloo miiccaade e makka. Ko Salif Diallo noon ɓurnoo soobaade e baylugol jettooɗe ɗe. O wiyatnoo ko sukaaɓe makko fof njettetee ko Ka. Ɗum ardunoo ko innirde mo afo makko gorko, sehil makko Sule Ka. O wiyi hay gooto woto fow heen Diallo. Hankadi o watti yettude sukaaɓe makko fof Ka. Hay kanko e hoore makko boom, heen sahaaji so naamndaama yettoode makko, so Saare Farinaaɓe tawaaka, o wiyatnoo ko Ka. Ngal ɗo battondiral gite e ngol ɗo calogol wonde gootum addi jiiɓru mawndu no feewi e wuro ngo. Watti tan kala heen ko won heen ƴefti ko faati e wuro ngo, hay sinno koko moƴƴi, heddiiɓe ɓe piltina, mbeddoo ladde. Ɗum ɓeydi fitina, hare, luural e duko, haa wuro ngo waawano dañde ko moƴƴi. Heen gooto fof ina wiya alaa ko woɗɓe ɓe ngoni. Ɗum ene jeyaa e ko addani ɓe fooleede. Jooni ko tuubakooɓe laamiiɓe. So wonaano tuubakooɓe ne, ma woɓɓe laamotonooɓe, ngati ɓe ndenndaani, ɓe mbaɗaani ko ɓe gootum. Chef de canton-yaagal ɓocciti maamaɓe sabu ɗum. Haalooɓe kaa ɗo haala noon no ɓuri heewde, te ɓe puɗɗiima nananeede. Kono Alassane Racine Kane e yimɓe seeɗa e wondiiɓe mum puɗɗiima yiilaade yimɓe ɓe ina koomta hakkillaaji mumen. Ɓe njehi haa ɓe mbaddi e jooɗaniiɓe tuubakooɓe ɓe maalde. Ɓe kawri wonde kala tan nde arɗo Paate maayi, ɓe piilata ko Alassane Racine Kane, walla ni ɓe potaani fadde haa o maaya. O foti ko folleede gila jooni, ngati o natti waawde jogaade e rondaade lefol jappeere wuro ngo. Ɓe mbii wonde so Alassane fiilaama, ma o jaɓan tuubakooɓe ɓe kala ko ɓe njiɗi. Jooni Alassane e wondiiɓe mum alaa ko pewjata so wonaa yiɗde follude arɗo Paate. Ceerno Aliou Racine Kane tinaani ɗum hay huunde. Kala potannooɗo ñohande mo ɗum, Alassane heɓi ɗum, fodani ɗum jawdi walla waalo. Alassane Racine Kane ina anndi tigi wonde so mawniiko tini maalde makko nde, nde wonata. On ko ceerno, te kala ko dañi e aduna ko almamaagal ɓurani mo jannginde deftere e sariya Allah o. O haajaaka laamu, wonaa jawdi walla leydi waalo. Hay huunde e ɗee ɗoo geɗe ittaani hakkille makko. Ko ɗo o seerti e miñiiko. On kala ko dañi ko jawdi ɓurani ɗum. Alaa ko yiɗiri laamaade so wonaa o renndina leydi waalo. Omo yenanaa wonde so jooɗiima e dow jappeere wuro ngo, o jooɗotoo ko e dow leydi waalo. O jooɗotoo ko e dow jawdi njahoori. O jooɗotoo ko e dow ngalu ngu gasata, huuɓata. Hannde tan omo jogii leydi waalo keewndi, ngati ko ɓuri heewde leydi Hammadi woni ko e juuɗe makko. So Saare Fari fof wonti e juuɗe makko, alaa mo ronkata waɗande walla mo ronkata rokkude leydi waalo. Kala ko arɗo Paate salinanoo tuubakooɓe, kanko ma o jaɓan ɓe ɗum. Chef de canton maɓɓe o, hono Amadou Ly, ɗaɓɓiriino arɗo Paate ɓeydude lempo wuro ngo, kono on jaɓaani. O wii so Fuuta fof ɓeydaani lempo, kanko o wonaa ɓeydoowo hay 15. Ɓe mbii mo wuro makko ina alɗi. O wii ɓe alaa ko nafata. O waɗata ko heddiiɓe mbaɗaani. Ɓe ngacciri noon haala ka. Nde ko chef de canton tan e hoore mum enndunoo ɗum. Alassane Racine Kane e wondiiɓe mum kaaldi e chef de canton Amadou Ly. On meeɗaani weldude arɗo Paate. Omo guurini mo no feewi, sabu arɗo jaɓata haala makko walla feere makko so wonaa naamndoyi commandant cercle. Ko ɗum waɗi omo sikkitinoo wonde tuubakooɓe ɓe njiɗi ko follude mo, lomtina arɗo Paate, walla ɓe polla galle maɓɓe e chef de canton-yaagal, ɓe totta galle arɗo Paate en. Ɗum noon, kanko o jaɓata ɗum. Kamɓe ko ɓe liiduɓe, ɓe ɓuri ɓallaade ko Kan hannde. So laamu Saare Fari wonti e juuɗe Kan hannde, kala ko fewti ma ɓennu. Ko ɗum waɗi o hawri Alassane e feere mum. O wii ɓe woto ɓe kaalan hay gooto, yo ɓe nanngu ñalngu tan, ɓe nodda batu, ɓe polla arɗo. E oon sahaa, ɓe mbiya wonde ɓe kawri e fiilde Alasan. Kanko mo dara heen no fotiri, haa ɗum tabita. Alasan Racine Kane e wondiiɓe mum nanngi ñalngu. Ɓe njaggi ñalawma alkamis. Ceerno Aliou Racine Kane tinaani, alaa ko haali arɗo. Tabalde fiyaama, yeynaama. Ɓe mbii ɓe njogii kabaaru tiiɗɗo mo ɓe njogori haalande Saare Farinaaɓe. Piyoowo tabalde o noon jaɓaano. O wiino ko yeynata hay batte ɗoon ɗo yamiroore ummoraaki to arɗo. Alasan fodani mo lowre waalo kañum e ñalange duuɓi 2. Malal jaɓi. Allah e makko weltaade, o fii tabalde nde ko subaka talaata. Caggal ɗum, o soori wuro, omo wiya, "E hey mon Saare Farinaaɓe, e hey mon banndiraaɓe tedduɓe, keɗoɗee mi haala noon. Ko jam tan noon. Yo Allah ɓeydu jam." Alasan Racine Kane wi on e yamiroore chef de canton Amadou Ly wonde ɓe njogii kabaaru tiiɗɗo paatuɗo e wuro ngo. So yimɓe njuuli takkusaan, enen fof kawri en Lekkel Jama. Hoto mo waasi arde, hoto mo wi nanaani. E hey mon banndiraaɓe, ko nulal wonno mi yettini. Nelal noon ko bakkal, mi wakkitiima ngal. Malal wiyno ko yo ɗaccu haa alarba o waɗa jeeyngal. Kono ko weltaare heɓi mo, o waawaa muñaade. Yimɓe ɓe nani jeeyngal. Ɓe panndi alkamisa e ko Alasan Racine Kane e chef de canton mum njogori habrude ɓe. Yimɓe heewɓe paami kabaaru o ko fiyaaku arɗo, ngati ina ñoheteno gila ko ɓooyi. Alasan Racine Kane nani tabalde nde e jeeyngal ngal, kono hakkille makko fayaani e ñalawma mo ɓe mbino yo ɗum waɗe. Jooni alaa ko miijoto so wonaa haala ka o jogori haalande yimɓe ɓe e no o jogori follirde arɗo paati. So miijiima laamu ngu tan o welto, o moosira ɓernde. Jooni o yiyata, o nanata so wonaa ko faati e laamu, e laamuyankaagal. O miiji wonde mo waylu tiitoonde arɗo fari, o watta almaami ferɓe. Arɗoyankaagal haaɗata ko e arɗo paate ka. Ko almameeɓe mbanno deeniyankooɓe ɓe, ko almameeɓe mbanno deeniyankooɓe ko, ko ɗum o jogori waɗde arɗo paate, so Allah jaɓi. Jeynaba Racine Kane. Omo jooɗii les ɓuuɓri huɓeere makko, wonnoo ko hedde takkusaan les. Omo muurni kaaliyel ɓalewel. O gasni juulde takkusaan ko ɓooyi, kono o ronki ummaade ɗo jooɗinoo. O gasni wirdude ne. Omo huufi kurus makko, omo hucciri funnaange. Omo ruŋti e mbuuɗu naange. Omo miijoo ko gasata. Omo lawñiti gite. Omo futtini ɗe, kono o yiyataa. Alaa ko yiyata so wonaa ko tinata. Jeynaba Racine Kane wumi. O halji. O woyi haa gonɗi makko natti yuppaade, ma mbiya gonɗi ɗi ɓeeɓi. Jooni alaa ko yiɗi so wonaa maayde, o sawndine bammum Hammadi. O yinnoo ko so maayi, bajjo makko ubba mo. O yinnoo ko Hammadi makko feewna maayde makko, kono omo sikki o jogoraani dañde ɗum, ngati oon hannde limtete ko e wuurɓe waasaaɓe. Nguurndam ɗam o wuuri hannde ɗam, hay maayde ɓuri ɗum. Hammadi makko majji, kanko o wuumi. Joom galle makko arɗo naywi te sellaani, ɓooyataa o ronkita laamaade, te o alaa dono. Alaa ko rewɓe makko njibini so wonaa rewɓe meeɓe. Jooni kay galle fusi, laamu boni. So neɗɗo ɗaccaani ɓiɗɗo gorko, dañaani dono, añɓe koye pewnitiima e galle kaakaaɓe. Jeynaba Racine Kane ejaani hay batte e maalde nde mawniiko gorko fewjanta joom galle makko. Kono e oɗo kihiiɗe ɓernde makko nde ina natan taƴa. Gila tabalde nde fiya, jeeyngal waɗa naane subaka, omo eje huunde nde o anndaa ko woni. Omo tini e ɓanndu makko ndu fof, huunde nde o weewi tinde gila kihiiɗe nde o hatti hammadi makko. Ko kihiiɗe talaata wonnoo, jooni kadi ko kihiiɗe talaata. Joyi joyi fof o ɗeŋƴo, o wayno noortooɗo noddaango wiyoongo, "Jeynabooy!" O artira hakkille makko, o yiɗa faalkisaade ɗum, kono o ronki. Omo sikki ma taw jooni o woni koye haangeede. Omo tan miijo ko gasata. Omo haalda e hoore makko, omo wiya, "Jeynabooy!" Ndaw ko mbayrumi nande, "Jeynabooy!" Ma taw ngonmi koye hoyɗude. Ɗum waawaa wonde goonga. "Jeynabooy!" Ndaw ko mbayrumi nande. Ɗum foti duuɓi mbayrumi nande ɗum. Duuɓi 14, duuɓi 20, 30. So Allah mi anndaani. Jooni Jeynaba yiɗi ko huunde wootere, ɗum woni maayde. Sinno omo waawnoo yiyde Jarayiilu e gite makko, ma o welnoto mo, mbele ma oon fooftin mo e ɗee ɗoo leepte aduna ɗe o woni hannde ɗe. Kono addi bone ko oon yiyataako, nanotaako. Oon ko nde welaa arata. Kono o welaa o ardata. Alaa ko neɗɗo waawi heen. Oon noon de ina fotnoo yurmaade mo, kanko nayeejo gumɗo ɗamtindiiɗo yiidude bajjo makko. Jara, mataw Jarayiilu alaa ɓernde yurmeende. Jarayiilu jibinaani, ko ɗum waɗi o waawaa faamde jibinɗo. Ɗo jooɗinoo to gootel, gila takkusaan omo miijoo ko gasata tan, haa Jeynaba nani gulaali caggal galle wondude e hayyo mo gasata. Kono ina wayno omo nanda heen, "Hammadi arti, Hammadi arti." Jeynaba ummi dari. O anndaa o yahat o nootitoo e gulaali ɗi, o anndaa o jottoto. O yejjiri boom ko gumɗo. O dariima. O ƴefti juuɗe makko, o fawi e hoore. Omo fada. Omo heɗo. Gulaali ɗi inan tan ɓeydo ɓallaade mo. O tini jooni, gulaali ɗi ngoni tigi rigi koye nder galle mo woni o. Omo dari haa jooni ɗo gootel, o dillaani, o daalaani. Jooni o nani bojji sara makko. O nani ɗekkitaali e piɓtaali. O nani yimɓe ne wiya, "Haa gorɗo." O tini jooni yimɓe ɓe ina taari mo. O anndi ɓe ngoni koye ƴeewde mo. Hol sababu? O anndaa. Kono omo yenana won huunde mawnde kewnde nde yimɓe ɓe njogori haalande mo ko ɓooyata. Mataw ko ɓe nanɓe hammadi makko maayi, ɓe kuli haalande mo hoto yaadude heen. Alaa. Ngati o naniino hayyo, hay sinno ɗum laaɓaani mo no feewi. Mataw ko arɗo paate woni e kallu laha. Alaa. Sinno ko ɗum wonaa ni geɗe ɗe mbayata. Jeynaba tini jooni kam neɗɗo gooto ina ɓalli mo. Ɓalliiɗo mo elle woni koye woyde. O natti nande bojji, so wonaa bojji neɗɗo gooto o. Heddiiɓe ɓe fof ndejji. Neɗɗo gooto o wii, "Jeynabooy." Hammadi noddiri yummum bojji. Jeynaba jermini. O nootiti e noddaango ngo. Omo wiya e ɓernde makko, ɗum ko fuunti. Ɗum waawataa wonde. Alaa. Ɗum wonaa daande Hammadi. Omo fada haa ɗum ɓeydo teeŋtude. "Jeynabooy." Hammadi ɗimmiti noddaandu mum wondude e ɓamtude daande ngol ɗo laawol. Teeŋti, tabiti, Jeynaba haaldi ɓernde. Ɗoon tan o fetti. O werti juuɗe, o diirani yeeso, o diirani Hammadi. Hammadi ne werti juuɗe, ɓe kawri. Ɓe maɓɓondiri, ɓe koolondiri ngolo. Yumma ko ene wiya wondude bojji, "Hammadam, ɗum ko aan. Ko aan woni ɗo. Ndeke aɗa wuuri, a maayaani. E Hammadam, e Hammadam, e Hammadam. Oto ngonnoɗaa." Hammadi Sule ka ina jaabo, ina wiya, "Ko min kay Jeynabooy." "Hammadam, hoto ngonnoɗaa? A tawi mbiɗa wuuri. E Hammadam, Hoto ngonnoɗaa? E Hammadam. Jeynaba Racine Kane ina uurno ɓiyum banngeeji fof ina woya. Hammadi ina woya. Wonnooɓe e galle fof ina ngoya. Ƴeewannooɓe e tawanooɓe fof ina ngoya. Arɗo Paate Ka to bannge mum ina lelii ɗo gootel. O waawaa ummaade, o waawaa daraade. Omo wiya, "Hammadi Sule Ka, noddanee kam mo gaay. Hammadi Sule. Mbiɗon ko Hammadi Sule. Yo ar gaay." Yeeso makko ngo fof leppi ceɓe gonɗi. Kaw mum Hammadi hono Alassane Racine Kane, o gooŋɗinaani ko nanata ko, wonaa kay ko yiyata ko e oɗo kikiiɗe talaata. Ɗum waawataa wonde, waawataa laataade. Hammadi artude, alaa. Mataw kay ko koyɗol. Uldu Buuna suusaa ɗaccude Hammadi arta. On haangaaka joɓɓi. Yimɓe galle makko fof ɗuggitiima laawol gootol, payi galle arɗo en ngam laaɓtindaade oɗo kabaaru moƴƴo, belɗo mo moƴƴaani makko. Caggal hojomaaji seeɗa, ɓiyiiko debbo ɓurɗo famɗude o, biyeteeɗo Maymuna, arti e makko ina doga. On tawi mo omo heblonoo juulirde futuro. On wii mo, "Baaboowo, baaboowo, Hammadi Sule arti. Mi yiirii mo gitam ɗe ɗiɗi." On joofi gite mum, o waddi heen. Maymuna jibinaa ko duuɓi 6 caggal Hammadi. O jibinaa ko kikiiɗe talaata. No hanki jamma mum ni, baam makko hoyɗi ina yiyi hoodere mawnde laaɓtunde, ina siirti rewo, ina fayi worgo. Alassane haalinoyi mawnum hono Ceerno Aliou Racine Kane. On wii mo so tawii joom suudu makko dañii ɓinngel gorel, ma ngel won kuɓɓungel, lollungel, ganndangel rewo e worgo fof. Kono noon, so tawii ko ɓinngel dewel, ko huunde mawnde jogori yande makko, te huunde nde ummortoo mo ko rewo. Huunde nde ina waawi wonde ko moƴƴi, hono no waawiri wonirde ko boni ni. Ngam riiwtude ko boni ko, yo innir ngel Maymuna. Maymuna firti ko malu. E oon sahaa, kala ko yani e makko wontata ko malu. Tuggi ndeen haa fayi oɗo kikiiɗe, ɓernde ina deeƴno. Omo gooŋɗinno Maymuna. Maymuna koko mali mo. Kono e oɗo kikiiɗe, o fuɗɗiima sikkitaade malu makko ngu. Maymuna habrii mo kabaaru mo jogoraani malde mo. Omo yenanaa ɗum no feewi kay. Maymuna meeɗaani mettinde ɓernde makko. Kala ko on waɗi ina weli mo. Hay gooto suusaa fiyde Maymuna. Hay gooto suusaa huɗde Maymuna. Maymuna ina bewani hoore mum. Ko ɗum waɗi haa jooni o suwaa reseede. Kala garɗo wiyata ko yiɗaa. Baam makko wonda e makko e ɗum. On ina heewi wiyde, "Ngaccee malaaɗam o. Hoto mo mettini ɓernde makko. So ɓernde makko metti, ɓerndam mettat." O anndaa wonde Maymuna ko kulol walla ko korsa. Hannde noon kam, Maymuna habrii mo bone. Alassane Racine Kane anndi huunde nde ko goonga. Gulaali gulleteeɗi galle arɗo en ɗi ko gartugol Hammadi Sule Ka. Kono wonaa maayde arɗo, hono no miijorinoo adan ni. Adan nde o nannoo gulaali ɗi tan, o wiyi e ɓernde makko gasi, arɗo jokkitiima, yande hawri e tellaade. O welti, o moosiri ɓernde. Jooni noon, o anndaa ko waɗata, o anndaa to fayata. Jooni wonaa tan o weeji, kono kadi maalde makko nde o fewjunoo e follude arɗo boni, ngati dono dañaama. Ɗoon tan o siftori tabalde e jaayngal naane subaka. O wiyi e ɓernde makko, "Woy heege yo, ndeke hannde ko talaata. Allah firti o malal mo malaaka." So tawii ko goonga, omo jogori hoyde koyeera ka waawaa jangtanaade hay gooto. anndaa fof ko wiyata banniiko debbo. O anndaa fof ko jogori wiyde Saare Farinaaɓe. O yeeyi baaɗiiko ngam jawkal aduna. Alaa, ɗum kay hay gooto tawetaaki ɗum. Hay maayde ɓuranta mo ɗum. Jooni noon, hol feere? O miijii waɗde geɗe tati. Heen geɗel gootel ko yo yaltu wuro ngo walla falnde nde fof no woorunoo, ko yaawi gila gite makko ɗe laaɓdaani nayi e gite baaɗiiko. Kono o miijii ɓesngu makko caggal makko. O riiwti ngooɗo miijo. Geɗel ɗimmel ngel ko yo daro, o felliti, o yedda haa daro e naange, o eto fennude Hammadi. Ɓayri oɗo waawaa addude seede mo ina tabitina haala mum. Ngooɗo miijo noon ina deeƴi seeɗa e hakkille makko. Geɗel tataɓel ngel ko yo waɗ feere o wara baaɗiiko gila jooni ko yaawi e oɗo jamma payaaɗo. E oon sahaa, huunde nde ma niɓɓiɗ, te maalde makko e follude arɗo ma ɓeydu teeŋtude. Ngooɗo miijo fooli miijooji makko ɗiɗi gadani ɗi fof. O haayti heblanaade futuro. O naati nder suudu makko, o ƴefti laɓi makko njuulaawi, o sinndi, o felliti yiiloyaade gooto e maaldiiɓe makko ngam siynude miijo makko ngo. O daɗi haa tiiɗi. Omo anndi jooni yimɓe galle makko ɓe fof ngoni ko to galle arɗo en, te ɓooyataa ɓe ngarta. Hay ɓiyiiko gartunooɗo o ruttiima toon. Ndeen Alasan Racine Kane fayi damar galle mum ina moyla tan, haw waɗde baaɗiiko renku. Ɓernde makko wi raw. Oon wii mo wondude e mooso jalkiso. Hammadi wii mo, "Ɗum ko kaawiraaɗo tedduɗo o ne?" Alasan jaabaaki. O wii omo taaro, omo ɓenna. Hammadi fali kaaw mum. O dari. Hammadi dari, ɓe kuccondiri. Hammadi ina ƴeewa kaaw mum, kono oon jaɓaani ƴeewde mo. Ko kulol, ko kersa, maa taw ko ɗiɗi fof. Alasan wi, "Baaɗam, ɗaccam mi yawta. Mi addoto Allah e balɗe ma de. Ko joonin kay wonata." O hulɓini mo, Hammadi hulaani. O bosaani ɗo darinoo ni. Hammadi heɓɓiri wi, "Njawra, mate ko lahar paaɗa." Hammadi ina haalda teeyre e deeƴre. O ɓeydi heen, "Ngadduɗaa Allah e balɗam, i mate ko aan ɓuri mi yaawde junngo." Alasan hoyni baaɗum. O tawi oon ina jiimti e makko. Oon ina nawdi doole e darnde fof. O yenanaa wonde alaa fof ɗo waawi iwrude oon. O felliti addude bannge jinnaagal. O wi wondude ɓamtude daande, "Aɗa boniniide haa Allah firtu ma. Ko min mbiyata." O gasnaani haala makko tan, tawi Hammadi darni junngo, waɗi e makko laɓi, o ooli. Oolaango makko ngo yaadi e noddinaali futuro. O wulli no daande makko fotirno. Yimɓe ina ndoga, ina ngara caggal. Hammadi ɓeydi ngorki. O ɓeyditi wonngo. Alasan dicci. Nde yimɓe njettoto, tawi o fukkoyiima e leydi, o yaadaani e wonki. Hammadi dari, jiimi e kaaw mum haa yimɓe ɓe njettii mo. O wii ɓe, "Keɗoɗee, mi haalana on." Yimɓe ɓe mbii, "Tem." Hay mo dilli, hay mo daali. Ɓe ƴefti juuɗe pawi e koye, ɓe ƴefti ɓe mumen, moɓɓi kumɓi. Hammadi jokki. "Oɗon nganndi oɗo keppiiɗo ɗo ko kaawam, jiiduɗo e neenam yumma e baaba. Ko kanko kaawam tedduɗo o de yeynoomi cabaa. Ko oɗo kaawam tedduɗo de hannoomi ndimaagu ma won hannde duuɓi 14. Ko oɗo kaawam tedduɗo de waɗi neenam wayde haa wumi dewus. Ɗum ɗo fof noon yonaani mo, o wii omo ado Allah e balɗam. Ko oɗo kaawiraaɗo tedduɗo woni kersirɗo leñol. Ko kanko woni gacce ɓesngu. Ko oɗo woni jam famti, jam fii kosam, jam fii dugol. Oɗo woni mo jowkal aduna ɓurani ɗum enɗam aduna. Baaɗo hono ni noon, ko maayde tan foti wonde ñaawoore mum. Mi ñaawii mo. Noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.